الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرا مسجد يما ربانو وندي فوف يدو ليدن دي نباير نواند مسلمني عن كلمنا الإسلام. أنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن يجب الله سبحانه وتعالى جم بدي باودو جم غوتو مهنمم الله مننمم الله مباسمم الله دو سلين تمن وسن دينمن هام باوين درنا دي دينو درنا دي لورو كوركن دونو فترني يوالا بامتو دينمم بامتو بامتو بدينمم يا زل جلال الإكرام يا أكرم الأكرمين يا لله واحد القحار. بندرا مسدد بيوم حند ألتين جانا شعبان وجنر إتامناي إتفناي دي للهجرة نهاوري نوغا سديدي مارس 2021. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا زل جلال الإكرام يا أكرم الأكرمين. ديسان حندك جينا ياو ياو من ونوغو حند جينا فألا يتني من جانغو كهنغل ينا ديسان غنن كوي حال دي سالت تيب ألا بيبي ينتي هنكار كالر كفاتي كورك ينتي كالر هبلناد كورك ديسان ينتي كورك حالي وسي نفسي وسيكم بتقوى الله بدو وسيو هورم بدو وسيو غوتي مي دو فوف دو كولتان الله كول بنيد غارن كولن الله بندراب ان بني دينو دينو ان بني بوغو بوغو يا هاي دو الله ان غوبان اسلام تالمبيدوم كو تالدي جوي سال ناي ورندو وني كوركا ndur jidde ruppude wonno fotan yontu ko yonti fo haale kon non ko joni podden halde hala korka e goda korka rindo ni meden di nyawi bof ndey sat wana di wana hol gade rafiji nando rafiji li hay rafiji di Allah men nyawde hay sal islam en goppan ko faate korka en bonni hajju kam hal mum halta yow ne do hajju arta wadar ko yaha no boro bakatuju arta fago burdu bonde woni wadde chanarten wala musicajen wada war gayen hirsa gayen yow sannu wala ndakada biye biya bayne an awawa wadde yendo sada yaha e sada yendo sa arti sada yaha ma nyalle ko nyallete ada yaha hajju onon hol odo diina kam hol di odo diino ko kal façon de diine joni kadi ne gumminen hajjunde bonnuden bugu bugu kadi ndangan den kadi korka ma to hande fonno lugu yaade hunuko ko jidden haltude ko ni heewi machallah ma to ko doge batten yow sernde en mbay kalten ko probleme muji neddo par rapport e société o enedo par rapport e der e famille makko e gestion famille makko enedo e gestion makko kanko ni en tant que neddo en tant que kordo Allah wala en tant que maccudo Allah wala bien jiyad Allah tan jiyad Allah holno fisfut sifrat e kork joni ngadartuden ko rafiji tan rendo ngo rafiji rendo lewru kork ko lewru yurmede lewru ngannada horma damudu aljanna fu nan guddisi damudi jeygol fof nan guddi wiya baɗo ko moƴƴi ar hebbin wadde ko moƴƴi so janggo ko korka Allah subhanahu wa taala wi Jibril no fotiri ni omo jogui temedde jeegom wibjo hakkunde wibjo e wibjo fof ne hebbin leydi asman wibjo kay eɗen gandi ɗum bibje sonduton diw jogui ko bibje muɗum bibje ɗiɗi jogui sondu ndewri enen ganda jogui bibje ɗiɗi mais Jibril temedde jeegom hakkunde wibje fof ne bir leydi asman on so wiyama yo tonggu
yo tongu seytaneji ko madi ɓi ɗi dillata kay ɗi ndaalata holli tan ko lewru ndu Allah e teddude saabu ɗum ko ɗum koye ndu lewru tan dañete ɗo seytaneji tongate mbiɗa heyma mbaɗo ko moƴƴi ar heñoyaaco moƴƴi ar ko soose e heyma mbaɗo ko boni ar dartu koy bonande ko soote ɗum waɗi joni jiyen so korko faandima ganndata enen ko gonɗen ko enen teyi hol gaɗe ko neɗɗo waɗata kañum teyi jiya so korko faandim wiya kañum cumci bonndi ɗi fof rangé ɓe mbiye ko min sañce minsu jaam an kay ndekaɗa anndi ko mbaɗɗa ko ko a teyi tan mbaɗɗa ko mbaɗata ko gonɗa ko gonɗa ko kono noon ɗa anndi yadani diine jeeɗa hankay mo jiiɗa fof nan ɓorni dampe mo jiiɗa fof nan muurni kay yaltinde hoore muɗum bedde kay no famɗi sona ɓurɗo malki seede o sona ɓurɗo booreeɗo haltaade o on continue wadde bonande muɗum cumci muɗum dabbi heddiɓe kay nana goo fof nana yiiloyo kaalaji nana yiiloyo cumci moƴƴen yo fewe joni ndeysan naousu billahi allahji gasata ayi woti cikken ko temps avant nelal sallah sallam nde nulende temps jahiliya allahji gonno sanamuji gonno joni hay korka wattama allah saabu ɗum ko yimɓe ndewata allah tan koye korka yimɓe nanɗo koye korka tan ndewata allah koye korka tan ɓe kuccita e allah koye korka tan ɓe payata allah so korka maayi kadi ɓe duttoto ɓe ngoni ɗo ɗum ɗo henna ɗum ɗo ɗum o musiba kam oɗo musiba kam oɗo musiba enen ko peƴƴeten ko fulɓe mbiye peƴƴen ko mbawɗen rondade oɗo ko peƴƴeten ko en mbawana ɗum allah yamira caloɗen allah yiyawan mbiyenen mbaɗaki ko korka tan min ndewatma so korka maayi kadi min jokka e hajuji amen ndeysan ndaw musiba ndaw bone mbiye kañumen de ne mbawi ne mbara waktu ɓe koye cukki gonata ne goni grand place uji gandanɗa hoore ma worɓe fonnoɓe nadde jumaji ne juula ne jangga qouran uji holko mbaɗata ko cukkiji mbaɗa damuji ɓe mbi ala ƴeew korkaji ɗo ƴeewi premier jour korko jiyata lidoji gasata ɓe mbi aɗan gaɗa juin lidoji walla halen cea hol ceatinide en ɓuuri bonde foof ko ceatiniste bandiraɓe hay cheytane jinno cheytane on kam tonggam haysino tonggaka ni nelal sal so yimɓiɗiɗ no kaɓa tan goɗoyi cekidele nañum tan ɗaɗi makko nari o wi so wiya ousubillah min cheytane tan o sertat hen sa wiya ousubillah min cheytane tan cheytane dogat kono cheytane insa a ousaniɓe a uusu nawaniɓe hay sa uusima laaɓi nogasa jeenayi sappo e jeenayi ɓe gata ausubillah alan ko mbaɗa e ɓen ɗo téléji maɓɓe foof ɓe puɗɗima hankkadi kamɓen rendez-vous eɓe ƴeewa no yimɓeɓe mbasira heɓirde moƴƴere ɓe mbaɗata ko film uji maɓɓe muselselat uji maɓɓe bonemadeji maɓɓe théâtre uji maɓɓe ko waktu noon no mbiɗa ya duwo duwawma ne jaabe ɗo hakkille ma holko woni wonani e allah wonani e gueɗe allah won noon korka rani naousubillah korka gani wonti won noon diine men ko diine façade diine men ko diine yallah ɗannu diine meɗen fof ken bonni en mbayliti en benciti ko korka gani hol hen joni korka ko rendez-vous ñamele ko rendez-vous ƴeewe ko systéme aduna o fof leyɗele ɗe keewi hen so korka aɗa jiyata jeereji ɗi fof ko kulla laaɗo nanto no pattani jiro wonnoon korka wonti ko affaire natti affaire diine o ni diine o ɓeydotaɗa diine o ɓeydotaɗa kullal allah tan saabu allah wino korka laallakum tattakuun korka ariraɗo ko pour ha kullal allah men ɓeydo mais joni ɓeydoten ko soobade aduna ɓeyɗen ko yidde aduna par ce que kaarino yimo jogui seeri nde garnon gal mamo yii série joɗɗo minnen série mo jogo ɗo jiilti fof noon mammi no naatmi ɗo jaltu fof mammi dañoon série walla nappuji makko no joɗi mami yiilo nappuji kudduji makko no joɗi mami yiilo kuddu hakkille men iwi e dewal allah ngal faati ko faati ñamantel ɓuura wawde hebbinde ñameel ɓuura wawde jogaɗo kaake joɗɗe hankkadi elle kaake ala ñande so korka ari kay ala fof ɗo jeere ɗo jaata hay biti kon babaɓe ala adawa darno koyɗe ma ndeysan yimɓe jiiroto mbaɗa ko ɓuura jiiro affaire ñameele kaaken a yiyata de yimɓe ne a yiyata jumaji de tawata ko viidi jumaji ɗi viidi nokkuji allah ɗi viidi ndeysan min hulɓini ɓeɓe cokkiji ɓeɓe damuji ɓeɓe woli ɓeɓe tengoje ɓeɓe naousubillah ko huccita e allah kay ko seeɗa ɓe mbiyata ala war ses mi ɗano mi waɗana en ndeysan ɓeɓeɓeɓeɓeɓeɓeɓe wora waktu ndeysan en pamani rasatul badre coubra holɗo arno sappo e jeeɗiɗi ramadan
yow na la sarata na e sahaba bi ne kamoye ha dino drapeau din ko razatul badr dino dari hebi pol hankan ho fere fi habe dari bolé be piya be barabe daha sa poiji di ramadan be kay la la fi dani ne biye ne na bara waktu mere biye wona biye da ni nyimbu na dal sallallahu alaihi wasallam biye ko yen ko yen timta mak falen to kwark ngadi guppul harmini monta guppu monta ko ne bari bali montan no lifi sol fallani mayi mara ligade kwark guppura pittata ndafata batta hay dawla so sadi sedde defuji di ga wonno ko ne la sallallahu alaihi wasallam andi men ko ngo tinu ni laado sallallahu alaihi wasallam o wi mbaxir zaman ne jeyay sifajma ko ay bende ko be jidi nyamde mo jida ko jida fo gitel ma ko yi fuf ni yidi mun fo len jidi nyamela kay defde nyamela en cofti kon non hol gede won kay sokor kali ha korka may ligeyaji won ha korka may deysa na'uz billah en pamani kadi ma taw en jida famdi ni en bunni dino dew hayde Allah dino en bunni do ko don jidden faade yew korko halko addirnu korko go lewru yurmeede ha jurmundiren ha jokkenen en dam gadar den jokkere en dam en do jogi bande dokkal korko wala humtinde korko wala nyamminde korko wana miskine nan do en petit famde don korko wana miskine be tan dokkete hay be ngona miskino bando jida ballorade mo jaha coda sukar korko odo ko jogi ko ni taw ala kon non ko neddo mawdo ko neddo ada yidi danje baraji ngara to makko jokka endam biida ko ya jukku endam kor jaha wana miskinebe tan je repet wana miskinebe tan dokete sukar korko wana miskinebe tan poti topiter hay yimme nando e societe bandirama jinnaabe be yimme mawbe yummiraabe gorgorlaabe kawiraabe be tigi ko foti jokkede endam sabu no wode so taw ma neddo waata tan ne balla dum onkay min kay mi yida waasde mi walle man ma neddo waata tan de teddine no wadi kay ko wiite jokkere endam teddinna mawdo ko beedo ko mawbe kay Allah isagu be teddinta hitan ha darto muur kam lo korke en tasken kay beedo e poti tan ganda jokkama be enam gandinaabe kam kad watte mabbe hakkillaaji go jaha juuridaabe saari en juuroobe kad wodi ko gaddorda justement sukar kork hol be jiida korkara hol foobe jiida korkara ko haadi wi wa yidi korkara annan en bonnir jiido menan takkan donde de Allah wiyaani min yen kaddo kaaden do kala do Allah jiido kaaden burtini ha non hankadi wonti non en pawi koye men ko Allah fowar men ha wonti non wonti farle dow koye meden ndeysan yo tan sukar korke haalindum ko sukarata dokka go sukar di tamroy ko faate nyamele tan kom ko nyamele buri yidede e rukkudi chumci do kadi sabu furkaade yaltini chumci maada rokka no woni hen be ngala haydar sabu lewru korka panen ko lewru jiro majere jiro majer non ko barata fof jiloɗa hen majjer jiloɗa hen weluyi Allah garɗen keɗen jiilo weluyi Allah eɗen darta yurmede Allah lewru ko lewru yurmede mbeɗen naata yurmede nde wona lewru kay gara kaari kay ɓe man fiimo taw junggam me mani o oɗo ko nawlamo mami fiimo o ko peccerem man fiimo o ko ɓi baaba mum mami fiimo holno piiran mum so korkari ɓeɗa anndi essi ko no waye makko ni ɓeɗa anndi ƴeeki ko no waye makko ni ɓeɗa anndi no nawlira makko boye makko ni joni noon holno mbaɗanmi ko kanko ko wawa ko ɗum mbaɗanmi par ce que aduna ko aduna intérêt aduna natti wonde aduna sabu Allah waɗirde sabu Allah haalirde sabu ara gollirde sabu Allah kala ko mbaɗanmi heen mi ƴeewat heen est ce que mi fi ƴeewatmi heen fiido oto fiyam haw Moussa sabu ɗum joni aduna waɗoɓe ɓe tan ko ɓen jettete ɓen gullete ɓen luukate ɓen dippante ɓen seppante joni noon doole pota ha ila yowmal qiyama jogogal pota ha ila yowmal kam eɗen jiidi ɗum e bamni taw holto certuen hay mbaade holto certu o ɓuri yodde oɗo o faɗɗi oɗo o ɓuri wonde moƴƴe oɗo ɓuri jogade oɗo ɗum waɗi enen en potta hay la yowmal qiyama o ɓeɗa anndi omo famɗi doole joni noon min waɗa ko wawa wadde
wayeftade ni mi wadiran sabu Allah mbaɗen mum ko hami dañi indi hami wiye ndeysan he nelaɗo salaho ko haali ɗon noon o wi addotoɓe nadde jeyigol yowmal qiyama ɓe gartu hay firawno jaasa ɓurɗo jaasde fof ko firawno pottunoɗe e annabi Moussa firawno to jeɗi ɗen satan titre no mbiraten farbaji walla almami ni min pottunoɗo annabi Moussa mbiɗo ana rabbukumul ala o ko min woni Allah moon towɗo o ne jaasde dokkirowo taw rokkiran sabal hawyiye ɓeeɗo gaddato nadde jeyigol firawno ñande yowmal qiyamate saabu no ara janggo yo allah mi rokki hay otoji sukar korka mi rokki wutteji gannilaji waɗini mi rokki hay galleji kleji galleji kleji otoji mi mbaɗi ɗum korka mbeɗa dañi bare allah wi wonde wona min allah neɗɗo kay wawi funtude neɗɗo honmum mi allah tagɗomo hay goto min anda poids ɓerde muɗum anda couleur ɓerde muɗum mais allah ne andi ko woni nder ɓerde nde o wi wona mbinoɗa mbinoɗa ko wiyede ka ko ka moƴƴo mbadirnoɗa ɗum kada ka wiye ko an ɓuuri kaari mbadirnoɗa ɗum kada fiya kaari an kay haalam guila aduna a rippanama guila aduna a sappanama guila aduna a foɓɓanama guila aduna a dañi jobdima guila aduna rondo fukke fane jeygol ɗum noon gaare kulen allah il est temps de wulde allah hankkati ko mbadiren ko mbadiren saabu allah sukar koto wona force ala fo to dokkal meɗi wonde force yahoɓe no corsorte dokki ɗum sukar koto dokki ɗum sukar koto haalama ɗoni an ko ñagoytoɗa an fata ha dokkeɗa fata ha neɗɗo jooɗo en ɗum addani men adorade ne waɗi jinnaɓe ko teddinteɓe an ka mawɗo ka aɗa foti teddineɗo ma addana so Coumba addanani ma Samba addana so Samba addana ma Hammad addana so Hammad addana ma Penda addana wasata kay ko dañƴa par saabu aɗa jogui ko aɗa jogui Allah rewrata ko Allah aɗa joguiɗuma woodemo rewri noon e neɗɗo malaɗo rewre jogu muɗum ɗum woni jooɗo sukara korka jooɗade ƴeekamo mi waɗi ɗi mumni hen e puis an gandirten hen wona saabu Allah wona saabu Allah jaaheten wona saabu Allah joɗirɗen wona saabu Allah gonirɗen saɗa naw sukara korkay mbeɗa wona nela sala sallam wi hadis saɗa rokka dokkal saabu Allah ngal junngo ma ñaamu so rokki woto nan go tin ɓayde ko saabu Allah mbaɗata ko poɗɗa ko moytade gara dokka a yiɗani mbiyamo woto haalni woto haalni kono wonno ganduɗen ko wona saabu Allah ko jeeyeten ko yew ko saɗa yaa sukara ko noddata ko aleɓe buubaji kul e ñañuji yo ndewe ma kulum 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 otoji gaare ko heewi ɗo kaarite ne addani e sum sukara kork walla kaari ne addani ƴeekum sukara kork ɗum to saabu Allah woni ɗo holfo to saabu Allah woni ɗo bandiraɓe saɗa ara adda sukara kork on ko délégation mbaɗata délégation ñañuji buubaji aɗa wulli aɗa luuke ɗum ɗe woyyo ne woyyo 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 an kay wona saabu Allah e puis jawdi ndi en ko ñawdoyta ɗum ñande yowmal qiyamat jawdi ndi ma a taccita siɗa aɗa goto men sona ñamde namde jawdi muɗum no dañirɗa no dañƴade holto mbaɗɗa mbaɗɗa ko kaari ko taccere ma o wawa yo joom suuru kaari kay wawi wawi ngel to kay ngel nafta ngel haydara wawa ay boroɗo sattuɗo haydara yeton o hersata kilo yo ndiɗon addanta ƴeewi kilo yo ndiɗon adda pandango auto adda ko autoji adda ko camion ngaji ha heew sakuji ha heew wayini joni faynan ay kanko gaddude kilo wono kanko allah jaɓani allah ne wawi jaɓandema wasa jaɓandema an won noon an wona kala wona saabu allah jaɓata ko allah jaɓata ko ko kañum tan hoore mum andiɗe kono rasul sallah sallam wi kala ko wona saabu allah allah jaɓata hay dewe allah ko wona sa juuli ran saabu allah allah jaɓata sa hooli ran saabu allah allah jaɓata sa hajji ran saabu allah allah jaɓata kala ko wona saabu allah anni o kay ko mawlaɓe ceer li wasilla ko yesso allah tan ɗaɓɓuɗa he e jokkere en ɗam kono noon aɗa fiya kaari saabu ɗum nawle o ko nawle o wawa ko miskino allah han hikka de henno hikka woni hikka makko ɗumin certatɗo salah jaɓe aɗa fiya becce ma fo pusi aɗa gaago aɗa haala aɗa jogui kadi ciboji ma seyto noon ta makka kon nden hono kon ɗon nanɗo taari ma ahan kay fimo wande waklitmo oɗo baaɗo ni baatur ni ñakko fulla ñakko fayida noon tan koɗirɗo ƴeewa ko jogoɗo woto mayide so malkon mawtaɗi mbiyon jahaɗ ƴeewa so taw ɗum ne nawra yimɓe yeeso concurrence aɗa fiide kaari ko allah tan wawi fiide ko allah tan wawi fiide wencita heddi an e puis an ko mbatta ɗo ti sera rattrapé par l'histoire neɗɗo kala ko wawi wadde bonnande sera rattrapé par l'histoire o tampin hoorema
ay walloɓe ɗo ma duñconoɓe bonande ɓe walloɓe bonande ko kamɓe jottoto kala sécurisement woni o wano ni waɗanno o sikkano Allah wahlita sawru baggu ayi biyetenano ko foomuro ala haydara taw ɗon dolbu boɗe Allah waɗa ko seeɗa joguino waɗa hen barke an noon ko joguiɗa fo taye junggo ma ayi wallannoɓe mo bonande ɓe ɓen gadato jooɗande gaybinno hen seysin ma ko ɓen gadato dogdal gadato haalde sécurisé ma no goniruɗa ɓe paata oto dutto oto neɗɗo Allah noon ara noon waɗata ko wawa neɗɗo Allah waɗata ko wawa nala saltal mum jangguini meɗen so neɗɗo ari ñaagimamo somo jogui o rako ñamlanade neɗɗo ñaganade neɗɗo onode quoi neɗɗo no ɓuranma hoorema an wadde gaari kulen Allah bandiraɓe suukara korko fotani tampinde hay goto min mbaɗir tumi ko saabu nelaɗo sah sallam yiino waɗa mbaɗir tumi ko pour ɓe yiilo gel weluye Allah nelaɗo sah sallam hadisaji jeltini no rokkirano e korka ni ɓuuri hendu dogoru no hendu dogirta ni kanko junggo makko noon yawirno mbaɗir tumi ko saabu Allah wi yomi wat hay go ñamminde tamroje korka ala foof mo fottumi e lawol foof ne handi hen saabu ɗum nela sallah sallah ko sa humtini korɗo humtinɓe korɗo ɗum wona miskino tan sa dañi miskino tan no moƴƴi kono wona miskino tan wona miskino tan ñamminte wona miskino tan humtinte saabu mo pottuɗa foof koddiɗoma wawi wasde wonni miskino mais ko dokkirɗama aɗa jokka enɗam koddigal goho taw ko koddiɗo Allah ɓolo sahani taw ko koddiɗo enɗam tigui jaata gadorɗa moƴƴere kay lasal sal wi yumen ay sa adoro mo damuno moon kuccodir adoro hoddiɓe woto jogi hoddiɓe mbiyaɓen ne jogui ala woto jogiɗen on esprit hoddiɓe ɓen gadorte bandiraɓe ɓen gadorte saabu ɗum hoddiɓe ko hakkeji mabɓe hakke koddigal bandiraɓe ko jokkude enɗam kadi baraji mabɓe ɓuuri hewde miskineɓe kadi mbasa yijjitede Allah ne waɗi hen la hawla la quwata rafiji tikkat moon gasata ɗum noon hay sen gueɗe bolle puyɗe mawnine tan yettirnanne jooɗo kadi mbiya kadi belditaki tawne gandi Allah wi nelaɗo Allah wi ɗum kay sede lironide sor ɗum kam hankkadi mi sertateen korko ari ko hami ɓeyde kul hami safra hooram korko ari ko safrude neɗɗo ari ko luuru sumude bakatuji joni noon holno bakkatam sumirte holno jafirtem bakkata il faut waɗe des efforts individuel taw en kaali en gadorima neɗɗo dans la société par ce que société o holko nafɗa société o mi waɗi hen yimɓe ko koyemumen ne mbawi mais holko nafɗa rendo ko rokkude suukara korko yaade ne salminoya mais an hoorema mbiyeɗa ko ya profité lewru korko mum par rapport e galle ma an debbo dessaɗo o an debbo dessaɗo ko an ni woni mawde jimto loonde ko an ni woni so goho boni limore ayim ko an ni woni jawo jeere ko jiiɗa fo aɗa duggaɗa artu aɗa holla sukaɓe cikkata korko ko plaisir ñamde tan mais est ce que an aɗa uddi deftere ma aɗa jangga qouran walla jaaha lewru ndu ko lewru qouran a wawa qouran profita sara leegal muɗon kala leeɗe ne waɗi jangguinoɓe gara haysin ko unore tan ko faɗa sara ceerno tu profite de l' occasion a wawa hurufaji jangga hurufaji mbawa jangande hoorema est ce que ne wone programme ma mais so ɗum wone programme ma mais wone programme ma ko renninde haalisaji aɗa sooda kullalaɗen aɗa affaire ñameele tan ko ɗum toon ƴewne kam internet ƴewne kam youtube natane kam hol gâteau ji kadi pewtan an yummiraɗe jimtolonde ko noon mbaɗa ɗum ekkinta sukaɓe ma saabu mawni wi sikkata noon par ce que ko yummiraɗe ko cukalel ko yummu woni timtorgal muɗum haydara a profitani hen rien a profitani e korka ka e noon yarata waɗi rafiji meɗen holno sellit rafi meɗen sellat ko ma dutuɗo ne qouran enen ɓeydoɗen ko woddade qourane ni ɓeydo so korkaari ko cuusɗen ko cuisine aji ƴew ha no waɗi ha futuru yoni ni aɗa woni nder cuisine allahu bar ari ka tanka gasna ko mbatta ko hay tajjata ɗumko korka on a des problèmes rafiji meɗen ɓe mbawa haaldidde bandiraɗe rafiji meɗi en mbawa haaldide walla an hooremani ko an yiiɗi mo selsela ko an woni yummiraɗo jiɗɗo o walla an babiraɗo ko an jiɗɗo film uji ga hay korko mbiɗa yitorema hay korko no fotiri ni an korko aɗan ɗo jooɗi aɗa fuccite film ma aɗa fuccite mo selsela ma
walla Allah hokkuma ganto horta tangintuda ko der galle ada nyam walla kebata ko bedda ada nyam lewru ko lewru huru lewru ndu ko hurum hurum huncitaake ada nyam ko jamma nyamata les saoudiens kambe jurnan ni les certain pays arab ne haale kono les saoudiens kam be dandi to machallah tabarakallah salam khaliqi to ngam ko rasngaaj mabbe ni ngudde nyalam say ni nyam be yewta nyamoy dal mais do ya trop de laxisme ndiaka kebata ada wutte yimbe a hora da wutte yimbe biita ka waawa horde deb suuduma koro biya ko farso jafantuma ko han ma horde biita tan ka waawa horde wannan hulana lako banjetta a hulani al hulana jengjata yubibe manan kucciti hen ada wayno bonan jengini bibe be bonande debbo o kadi biya kar ko kanyum jafantuma num do ena na'uz billahi problemu jinando ha heewi jodo da hakku galle hakku wuro keba dabar galle jogi sisielma wala jogi bangelma jodi do wutta yimbe lewru kork ha na nanguma ma andu ko on way on kala bawdo fiide dowlete ko Allah way tongude ko tongat ni on qiyamal ko ala tongo ko fotir hon non an tante belade ma wala mbiya an ka gaynako ada rewe jawdi la ilaha illallah est ce yalla um no kam baano de yowsal gasata e odo nyalon goto ka gaynako rewe jawdi mbiya waaw horde ko ladde ni wuli e wadde wora ayno wala mbiya ka mason o sa hori ka ar tampa la hawla wala quwwata illa billah al lazim on holto paade bandiraabe jundur to kuccu def mbiya tan horta sabu hol halanteɓe horɓe tan ñirmino so korka haalata tan kono seyto go noon tan puɗɗi haalde korka i korka noon haaletno wi wa aleykum salam yiɗi korka haalet metti korka haalet so tawa yiiɗa korka haalete noon mo yiiɗa korka haalete fo wonta e dow leydi allah ndi wonata les asmane allah o ƴewattu woni par ce que allah haali korka muɗum allah addi lewru muɗum ndeysan ɓe de jiida wiyoɓe hanino korka wona lewru wotur an lewru wotur tan yo koɗo garɗo hotta hoore muɗum teddina hoore mum duuso hoore mum ona wawa a wawa jaɓɓade ɗum ɗum noon gaare kulen allah julɓe rafiji menen ɗi ne kewdi diine allah en bonni en kattanani jeygol ngol adungol sakangol lakar ngol gaare ƴeewen ko jahaten en ko mbatteten ɗum noon en kaaliɗo tan ha janggo bi isnillah on se donc rendez-vous janggo jokkiten inchallah préparatif mois de ramadan mbawɗo e meɗen fo yo hul allah laɓɓina ɓernde muɗum fiɓa e ɓernde mum anniye muɗum hay mo sellani haade ma wiide min mi sellani yo tan ɗum anemi ɗum ɗo enen wiyeten no kadi romantisme haade neɗɗo horde romantisme jooɗaɗo wi ɓeɗ wonde romantisme warta an kay ko ma jaha wi docteur wima hooran taw nde mbiya hooran kono jooɗa taw wima hooran ɗum naouzubillah aqul qawli hada astahfirullah li wa lakum subhanaka allahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astahfiruka wa atubu ilayk barakallahu fina wa fikum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanallah humtinde korɗo ne lastalni ko man fattara saye man korɗo foof wadde korɗo foof naati hen man fattara saye man ko concurrence moƴƴere ko concurrence baraji jonnoon won jalo gumɗo ɓeɗo dokkirɗa ɗum pour ha jokka en ɗam saabu ɗum so taw yimɓe ñamodirta dokkodirta jadirta sonanta ko goɗɗodirata kono ɓeydo gilli salmodirde ñamodirde rokkodirde en mbaddani ɗum ɗon foof ha lewru teddu ndu ari tan woto donken ɗum ɗon yaade bandiraɓe ma hoddiɓe ma miskineɓe ma e miskineɓe gona miskineɓe ma foof naati oɗo hadis man fattara saiman falahu ajruhu min gayri an yankusa min ajri sami cheyum rawa termisiyu ha man fattara sa man ne lasal kumtinoɗo kala kumtinɗo koor kala ɗe coɗɗa tamroje ma ɗe taƴirta ɗe an a yii a rokki ɗum neɗɗo tan o taƴat ndeysan saw faye taƴi on ñalawma baraji ɗi allah windantamo ni wona hay malayka windat an hoorema a windanama ñalawma don plus aɗa humtina aɗa taƴna koorɗo plus aɗa rokka tamroje jomumne kumto par ce que sunna kumtorade tamroje plus jomum ene kumtoro tamroje ma plus an aɗa daña baraji ko an hoorema wawa par ce que an ko heewi ko korɗa e lewru korko ko balɗe capantati ɗe mais sa sur par exemple sa humtini a waɗi objectif aɗa humtini ujunere neɗɗo surtini a dañi
ujuner baraji ko domum dañanoko an ko balle capanta tan korda wala no gas jene mais ujuner be fo bi kumtibe e tamrojo ma nden be tajande ana dañi dum no wadde ko dum addantuma mojjude addata ne dum mojjude ko yilade mojjere yilade jomti Allah wana beɗo mojje kay pour beɗo fi kaari wala beɗo mojje kay am wi'e taare woyyo beɗo wawi wadde gitten din esprit ji en bonni dino o dino ko diine sabu Allah diine jokkere enɗam diino nangodirde jokkodirde enɗam wona kay ko diino enɗameji goyi fiidirde enɗameji yo piidir an ko antan ya wi taare antan ya wi woyyo heddiɗo kay ko ya yaɓɓu ɗum tan ɗenna ɗum wona diina bandiraɓe diina ko ligganade lakara wonde liggade galla lakara o ko bonis lewru bonis ɗo Allah ɗo dañete e lebbi fof sona e nduɗo lewru soɓeɗe kala ko mbaɗan mi mofat kala ɓe mbaɗantu mi mofat mi wiyata kadi mi yahata kadi mi waɗa kadi mi arti mi jooɗe sara i to gandana i kumba en janomi komi nawannoɗo sukar porte mi yi leegal kaaren mi yi kaaren mi yettima kaaren waɗi ni tari ko mbaɗɗa foof gara sertoɗa i tongomiɗa kaari mbiyanno mi nawdemo kilo ji sukare mi nawi kilo ji ɗiɗi tamroje vrai de mi nawi hankkata jon col sens muɗum mi nawi mi waɗi ulugel ko ɗum mbannomi kuɗel mi yi galle kaaren leggel mi rokki wuttam kaari o ayi wuttumo ɓorni ko mi rokku noon korko rawande kalaka ɓorni ko mi rokku noon korko rawande hol baraji ma yimɓe gare dogen payen Allah subhanau taala gara gonen yimɓe Allah o meɗiɗi korko oto sukar korko oto la hawla wala quwwata illa billahi l aliyu l azim hankkadi dino en bonni ala kon noon sona enen kon ɗo ndewon ɗum woni nela sal tan wi rewɓe kule Allah en kebbin sadak mo wona yeengo o yi minen ɓuuri hewde jeygol ne waɗi sakkotoɓe kono noon koɓe sakkoto koɓe cakki fof ko yeengo ɓe mbaɗirta kala kala ko cakki ɓe jooɗoto ɓe kaala yal nokkumene jeeyede ɓen jeeɗiɗo sakkotoɓe ɓuɓri arci Allah yowmo la zillu illa zillo ñande ɓuɓri Allah sona ɓuɓri arci Allah ne jeeya hen cakkortoɗo jungngo muɗum ñaam taw nan mum tinani hay goto anndani woni yimɓe nanɗo no mbaɗa moƴƴere maɓɓe ngannda ni ko ñande ɓe maani hay goto mere anndu koɓe ngoni dow muɗum yimɓe Allah yallah wanmen yimɓe Allah holo ɓeeɗonno gare bandiraɓe ƴewtuɗen koye meɗen ɗe ƴewtuɗen lewru korka ndu holko ari ɓe jogii rafiiji mbete yaama ɗiɗo rafiiji mi serte hen ko ardi fof simmotoɓe joom sigiraten ɓe mi simma no bonne posma no bone ɓanndu ma Allah wi woten calcule juuɗe woten calcule koye meɗen e juuɗe meɗen simmi kay ko hunde harmude joni o haram gonmi mi profite oɗo korko mi anni yomi fiɓa anniyam par ce que eɗen nganndi neɗɗo ko anniye tan addata ko heddi koko Allah gasanat yallah hokkam rumtade oɗo musiba bonɗo oɗo cigarette korko nan ara mi fiɓi ɗerdam mi harnini cigarette ɓayri kam mi finat gila subaka gila puɗaka mutal mi simma mi woppi korko ari ko ɗo ko ha ɓeyde kulol Allah holla rafiji ɗi gonmi komi ñohannoon ɓayri wiya hunuko yo hoor mi woppat hunu kam hoorat mi wadde mi woppiñoore komi fenannoon mi woppi fenaade komi takkannoon mi woppi takkol komi bonɗe ɓerde tikkaram gasata fof mi bonni fof mi woppi